بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم دردرابي هديتي التوبة هندبو الله چندو هوري انها وقت السيريا من بيئتك النساء والأطفال واتو سيريا من دم سيريا كولارا نروبي إبيكوي تو كتون شفتوري ان بولوي نو حال روبي ko ɗuuɗi ha darseje men caaliɗe paɓɓuɗum haala haqqeji maɓɓe e haqqeji worɓe ha dow maɓɓe. To kadi en bolwan haala ɓikkoy sei en bolwa haala tegal tawon, amma haala tegal man na ɗum detay je wadgo hukmuji tele on en bolwata, aa no hani ɓi adama yeɗira ha ngenda mum duya ɗo sei o te'a o mara teriɗirawo, eno non to o debbo bo sei o mara gorko maako. Teriɗirgo ɗo ɗum sunna ha nder sunnaji Allah ha nder takle maako. En andi debbo kañum woni ɓe mbi'ata nuwayo usra, wato a maran famiɗo nuwayo ko fuɗɗata usra man, point central man ɗo ɗum debbo, ngam kala hunde fu ɗo mari nawa, wato dedei hande toɓɓere central hunde man ha nde fuɗɗirta e ha nde lortoto nde warta nde fumare, to ɗum debbo, ngam debbo kanko woni moter gorko. Debbo woni moter gorko. To kadi teriɗirgo ɗo ɗum sunna ha nder sunnaji Allah en mbi ha takle maako. Alamji ɓiɓɓe adama e alamji dabbaji, alamji ginni, alamji fungo, ɗum pat majum ɗum selata ɗum acca teriɗirawo, mana kala gotel ha nder ko en limti ɗo fu ɗo mari teriɗirawo mum. ɓi adama maran teriɗirawo mum. Hande dabbaji ha ladde aɗo yi'a ɗiɗɗiɗi, colli a yi'a ɗiɗɗiɗi, tum gorko e debbo. Nonno ha fungo ɗum ɗon mari gorko e debbo. Bal wa hatta ha hande kuje nonnon kattiniɗe ni a tawa ɗo mari gorko e debbo. Jonta bana courant ɗo, yite en kutinirta électricité ɗo, en andi ɗum ɗo mari positif e négatif, wato ɗo mari gorko e debbo. Terugo ɗo kanjum woni uslub, wato ɗum Allah suɓani takle mum ngam heɓa ɗe ɓesdo, wato ɗe danya ɗe jaha yeeso e bo ngendam tokkito ha dow lesdi ɗo. Be tegal ɗo on Allah waɗi sababu man. Allah waɗai ɓi adama kam bana tana mum ha nder alamji, kañum kam wato hande yofa gikkuji mum nonnon wala ngaynaka, mana to mari haje debbo ni hafto tan nonnon waɗa haje mum, na non ɓi adama ka Allah ceniɗo waɗi mo. Allah waɗi mo kanko kam gorko no sonorto ha debbo ɗo be laawol laatingol teddungol tilimgol, wi'ete laawol tegal, na be yofare bana dabbaji ɗum wala qa'ida. Amma ɓi adama kam be qa'idaji be jusɓudi ndi leɓani teddungal ɓi adama e ko leɓani daraja maako. Kadi kanjum man waɗata ɗum rena teddungal maako. To o te'i o dañi ɗo, ɗum renan teddungal maako e bo e ɗum rena karama maako toni be tegal on o dayri ɗo. Amma to o dayri be yofare be laawol sonago gorko har debbo ko luuti tegal, ɗum wonan ɗum lesɗum e bo ɗum ɓawtina yangata. Allah ceniɗo waɗi sonago gorko har debbo ɗum shonol laatingol teddungol dow yerdotirgo, dow ƴamgo e hokkugo e suftugo bo himɓe tilimɓe yaha ƴama, nden hande ɓe njaabo ɓe dokka.
banni on Allah ceniɗo waɗi ɓi adama kam heɓata tera ha heɓa daña e bo laato be seedoɓe kala goto ha nder gorko e debbo fuu to ɓe ƴami ɓe dokki ɓe kaɓɓitegal seedoɓe ceedake ɗo kala goto fuu warti mo oya gorko ma mo debbo debbo ma mo gorko ko moye to mari haaje oya sonoto har maako be hande tilmendam e teddungal kanju on be ɗo on Allah ceniɗo waɗani suuno ɓi adama no humtirta be laawol kolɗinigol e bo reeni daygol maako daga to yebare be tegal ngam to na tegal ɗo ɓi adama o dañan amma laato zurriya maako man gebaɗo ɗo sankiti o heftata toy ma woni je maako o foɗotira be woɗɓe nden bo ɓe laato ɓe lesɓe ngam ɓe efti inde njaalu'en to kadi Allah reeni debbo bo be tegal ɗo o laatata ko o nokkure durgol ha kala durowo fu wara dura har maako o laatata ko non o laatoto o denaɗo o hoose o wartire ha nder saare o waɗane saare nde o wonata waɗa mahol tarna aynamo hakkilanamo hollamo diina maako ñamnamo yarnamo holtinamo ñawndamo de'itira be maako to kadi ɗum ɗo on woni kanju waɗi debbo en mbi o laati kanko woni nawatul usra kanko woni nuwayo ko hawrata waɗa fami hawra waɗa fami e o latto be non man ɗo hande o ɗon mari dedei gariza ko hollatamo kanko ɗo woni daada umumiya kanko woni daada ha nder saare nde e o mara enɗam e nonnon gorko mo te'imo ɗo bo mara enɗam kuɓɗam je enɗortomo kanko e ɓikkoye maako fuu kanko bo o mara enɗam ɗam o enɗorto ɓikkoye to banni laatake ɗum furnan kadi fungo laatingo wongo e bo ɗum hokkan samaroje wato hande furwi ko laati belɗum boɗɗum jusɓudi ndiɗo kayri on ndi Allah ceniɗo yerdani ɓiɓɓe adama e dow nonnon islama yahiri Allah ɓangiɗo wi ha deftere mum wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun kala hunde fu min tagi min mbaɗi ɗiɗɗiɗi ngam on ngazitoro be man kala hunde fu Allah yi waɗi ɗiɗɗiɗi positif e négatif eno noon Allah ɓangiɗo wiyata subhana alladhi khalaqa al azwaja kullaha mimma tunbitu l ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun Allah wi sen wi wodani Allah mo tagi none ɗe fuumaje o waɗi ɗe wato ɗe zawj wato gorko e debbo kala hunde fu ha ko leddi futnata e ha ko'e maɓɓe kamɓe ɓi adama fu be kuje ɗe ɓe anda pat Allah waɗi ɗiɗɗiɗi jonta fungo ɗo ni a tawa ɗum ɗo hawri fuɗi a yi'a nonde majum gotum amma ɗum ɗo mari gorko e debbo en andi dibinoje ɗo sina ɓe wabbarni ɗe mana ɓe koosi pindi gorɗe ɓe mbaɗi ha dow debbe ɓe tappi ha ton ɗum rimata leɗɗe goɗɗe feere Allah ɗo waɗi no hande gorum ha maje sonotirta e debbum ɗo wato a tawa leggal man ngal gotal amma lise magal heɗɗo gorɗe lise heɗɗo bo debbe nden gorɗe ɗo wawna debbe nden ɗum rima ma bo a tawa ɗe ɗo keddi ɗe ɗiɗi ɗe ɗo puɗi ɓarotiri ngal dewal ngal bo gorgal ma bo latto gorgal man ɗo daayi amma Allah ceniɗo waɗa hendu hoosa pindi magal wara do'o ha dow dewal ɗo be dalila man ngal rimira to kadi Allah ceniɗo waɗi en mbi kala hunde fu wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn Allah wi'ata wato wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa Allah ceniɗo tagani nafsu nde o tagi annabi Adam o tagani ɗum teriɗirawo mum nden o waɗiri be man zurriyaji kadi worɓe e rewɓe
Allah wi'ata wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah waɗani on daga to ko'e mon teriɗiraɓe, o waɗani on bo daga to teriɗiraɓe mon ɗo ɓiɓɓe e taniraɓe. Allah wi wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah wi nder ayaje maako kanditoje ha nder bawɗe maako o tagani on daga to ko'e mon teriɗiraɓe ngam on de'itira be maɓɓe. Kadi debbo kam sei o laato o de'itirteɗo, gori ko de'itira be maako, o mara amana, o mara laaɓendam, o mara gikkuji boɗɗi, o ayna jawdi gorko, o ayna neɗɗaku mum, o aynana ɗum ɓiɓɓe mum, o aynana ɗum ni kala dedei hunde mum ndefu oɗo ayna nde ngam gorko de'itira be maako. To sunake ha yaasi, to warti tawtimo ha saare, o mosana ɗum, o seyna ɗum, o jaɓɓo ɗum, o tilmina ɗum, o ewnira ɗum be inde mum nde yiɗi, wato ko nandi e banni. O anda dede haajeji mum, yaake marata haaje maako, yaake marata haaje hunde nde o jogi. ɗo on debbo laatoto o de'itirteɗo. En andi debbo sei o mara diina, ɗo on woni hoore. Allah ceniɗo wi'ata wa ankihul ayama minkum, teyne ngamja en har mon, wato ta acceɓe njooɗo nonnon. Allah wi fankihu ma taba minan nisa, te'e dede rewɓe ɓe pottani on, ɓe on ceyorto be mum, ɓe hande on laatoto to on giɓe ni on ɗo ceyi, ɓe ɗo pottani on, on ɗon giɗi ɓe. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o ewni derke'en o wiya ma'shara ash-shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. O ewni derke'en o wiya onon jama'are derke'en mo mari sembetegal ha mon fu o te'a. E nonon annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi kuje nayi goɗɗo to o heɓi ɗe o hokkama khairu dunya fu be khairu l'akhira fu. Kanje ngoni ɓernde yettore e ɗemgal innowal Allah e ɓandu muyoru ha dow masibo e debbo mo faggitantamo zunuba ha nafsu mum e bo wande wonnantamo jawdi maako. E nono annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu salihah. O wi dunya ɗum beltinari ko ɓuri ko weltinorte ha dunya debbo laatiɗo salihijo. En mbi debbo woni nuwayo, point central, wato debbo laatiɗo salihijo wala ko ɓuri mo ha nder kuje dunya fu ɓawo diina. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi min miɗo te'a rewɓe ko moye wañi sunna am o wondata be am, wato holli tegal ɗo ɗum hunde laatinde tilimde. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi mastafada almu'minu ba'da taqwa Allahi azza wa jalla khayran lahu min zawjatin salihah in amaraha ata'at wa in nadara ilayha sarrat wa in aksama alayha abarrat wa in ghaba anha nashathu fi nafsiha wa mali. Annabijo wi'ata wala ko ɓi adama heɓata riboro, heɓata bote ha dow duniyaru ɗo ɓaawo o huli Allah ni, wato khairu ni ko ɓurantamo heɓgo debbo salihijo. ɓaawo a mari diina wala ko a heɓata hunde tilimde ɓuri heɓgo debbo salihijo marɗo diina. A heɓi jawdi ma mere to a heɓai debbo salihijo, a heɓi ardungal ma mere to a heɓai debbo salihijo, a heɓi hande kuje ko a heɓi ha duya ɗo fu, ɗum mota on a heɓi, ɗum na'i, ɗum ceede, ɗum ci'e, ɗume ko a heɓi pat to debbo salihijo wala ɗo, wato hunde man nde nakkisinde. ɓaawo diina ma kam debbo salihijo ɗon woni khairu
ha nder ngendam ma ɗam duya ɗo. E debbo o annabijo tindini no o wa'ata. To gori ko umri mo o ɗowtano ɗum, to laari mo o moosa o seyna ɗum, to huni ha dow hunde o waɗana ɗum dalila no hunde man waɗirta ngam heɓa hisa keforgal. E to laatake wato hande gorko ɗo dilli jahangal, o ayna hoore maako, o ayna jawdi gorko, o ayna ɓikkoy gorko. O ɗo woni debbo salihijo. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi min sa'adati bani adama almar'atu saliha wal maskanu salih wal markabu salih. O wi nder gabgol ɓi adama, nder bonere wato nder khairu ko ɓi adama heɓata ha duya, debbo laatiɗo salihijo e saare laatinde wonde feesinde, e nonnon e mba'antewa laatinga salihiwa wato hande nga gantata to bana motaji zamanu jonta woni ba'anteji men bo laatiɗi ɗi khairu ɗi mbaɗata accident. To irin ɗum ɗo kanju kuje ɗe tati kanje ngoni gabgol ɓi adamajo ha ngendam mum. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi man razaqahu llahu imra'atan salihatan faqad aanahu ala shatri dini falyattaqi llaha fi shatri lbaaqi. ko moye allah riski debbo salihijo, allah ceniɗo wallitimo ha dow reeta diina maako. to a mari debbo salihijo, to a sendi diina ma geɓe ɗiɗi, reeta kam a heɓi. kadi annabijo wi o hula allah ha reeta man ko lutti ɗo bo o cikita ɗum, kadi o timmitinira ɗum be kuuɗe maako. amma reeta kam o heɓiri ha debbo salihijo ɗo ngam wallitanmo ha dow diina maako. e noon abdoullahi ibnu mas'ud o wi'ata min kam ko ha ngendam am lutti ɓuray nyalɗe 10 mi andini, wato mi andi bo mi mayan ɓawo man, miɗo mari bawɗe bo te'ugo, da min kam mi te'an ngam hulugo fitina, mana ngam renugo hoore maako. kadi tegal ɗo derɗiraɓe ɗo mari nafuuji ɗuɗɗi ɗi nafata ɓi adama te'uɗo man be hoore mum, e nafoji société ummatore nde o wondi, e bo e nafgo ɓiɓɓe adama ha dow duniyaru fuu. to goɗɗo te'iɗo nafu tegal maako ɗo o heɓa nafu man kanko, ɓiɓɓe adama ummatore nde o wondi heɓa nafu man, e ɓiɓɓe adama ha duya fuu keɓa nafu man. kadi ɗabi'a ɓi adama mo yiɗugo humtugo haaje mum, gariza jinsiya ɗo ɗum laati nder irin ɗabi'aji ɓurduɗi sembiɗiɗgo. to ɗi ummake goɗɗo fotai nanta ɗi sei to ɗi kumti. to no ɗi kumtirta sei be laawol tekal. ngam gariza jinsiya wato margo haaje, humtugo haaje mum ɗo kanjum woni hamargo haaje jima'o. to ɗum ummanake ɓi adama, ɗum fe'anake mo ɗo, ɗum ɓillan mo sei to o heɓani ɗum solution, mana sei to o humti haaje maako. to no o humtirta haaje man sei laato be teriɗirawo maako be debbo maako. e to na non to o faddi ɗum o haɗi ɗum humtugo, o maran muskilaji ɗuɗɗi, problémeji ha nafsu maako, o maran saɗirma, o laato oɗo mari qalak e ka'aba, wato oɗo horhorta, ɓernde maako de'ititta, o mara mettamɓeram, ɗum fooɗamo to hakkilay ha ɗum wonnamo hakkilo, ɗum nyawnamo, ɗum wonnamo hakkilo fuu waɗa soyde, wato hande humtugo haaje mum mo suuno o. to e to laatake o wala teriɗirawo, nden banni bo yaake woni foti ɗum fooɗamo, ɗum yaramo ha ko ɓuri hallugo, kanjum woni njeenu. to kadi teriɗirawo ɗo ɗum laati nder kuuje ɓurduɗe woɗugo ha ɗabi'a ngendam ɓi adama ha dow duniya ɗo, e bo nder ko ɓuri woɗugo no o humtirta haaje maako o mo suuno o dow laawol laatingol bongol, e bo o hisa horhortugo ha nafsu maako, e be man to o heɓi ɗum nafsu maako de'itan kadi, e bo o nangtan giɗɗe maako, o accan laarugo ko Allah harmini. ngam Allah ɓangiɗo wi litaskunu ilayha, ngam on de'itira be teriɗirawo o. no de'itirte humtugo haaje ɗo,
e bo laatago maako o yewtiɗirrawo ha gori ko oɗo seyna ɗum to laari mo e bo oɗo aynana ɗum amanaji. Terugo ɗo kanjum ɓuri woɗugo wasila ha no ɓi adama heɓata dañira, balma kanjum woni wasila nga Allah yerdi. Kanjum on woni wasila no ngendam tokkitorto ha dow duya ɗo, be bo renugo leɗɗi ɓi adama. Be tegal ɗo on ɓi adama andata ɗo ɗum baba maako, ɗo ɗum dada maako, ɗo ɗum goggo maako, ɗo ɗum kaw maako, ɗo ɗum yapendo maako, ɗo ɗum derɗi ko, sei be lawol tegal ɗo. Amma to laati o danyama ko luuti lawol tegal ɗo, himɓe ɓe woɓɓe pat o heftata ɗum, e bo o laatoto o geebiɗo o geebaɗo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi tazawwajul wadudal walud, te'e debbo laatiɗo gidniɗo e bo dañowo. E dedei hande ɓi adama no o matata ha nafsu maako ha o hakkilana ɓikkoy o halfo debbo ɗo, sei to ɗum laatake ɗum mo o te'i. Kanjuman ɗo toni laatake o andi oɗon mata ha nafsu maako, oɗon mari debbo, oɗon mari ɓikkoy, kanko bo halfi ɓe, nashaɗa waɗan har ɓandu maako énergie ko hokkata mo tiiɗal ha o tiiɗa o tefa jawdi, ngam o andi kanko o woɓɓe o halfi. To o te'ay ɗo o numa to weeti fajira mi yaha mi yara kafe ha wayne, e midi bo mi yaha mi nyama ha wayne, kikiɗe bo mi yaha mi nyama ha wayne. To o marata tiiɗal ha o tefa jawdi nga o andi o nyaman. Amma to o te'i o wartiri debbo ha saare, debbo go dañi, o andi o tiitata ko goɗɗo o yaha o nyama ha mum, o loro o wi'a ɗum hokkam nyamdu ha mi yarana debbo am be ɓingelam bo, waɗata. Eno o watta o nyoroto o tiiɗa o tefa jawdi. Kanjum waɗi ɓe mbi'ata tegal ɗum sababu risku, ngam ɗum hokkan ɓi adama tiiɗal no tefirta ha heɓa. Iga ɓoyma ɓe ɗon mbi'a baldol alhajatu ummul ikhtira, haaje margo haaje on watta ɓi adama fabrika kuje. Kanjum waɗi o waɗi baskur, o waɗi moto, o waɗi mota, o waɗi avion, o waɗi bateau, pat ngam oɗon mari haaje majum. To ndeni a mari haaje no a nyamirta e no a nyamnirta debbo o e ɓikkoy ma, dole a tiiɗan a tefa ɗum. To waɗan ɓi adama faggito jede ko nyamata dow halal mum, waɗan bo tefa jawdi ɗuundi ngam heɓa o daroro be dede ko wajibi dow maako, kanjum woni nafkugo ha dow debbo maako e ɓikkoy maako. To kadi ɗum waɗan bo enɗam. To goɗɗo te'i enɗam ɗo, sina goɗɗo te'i o dañi o marata enɗam timmidiɗɗam. Amma to o dañi oɗo mari ɓikkoy, oɗo enɗi koy, to o wurtake ko ɓingel jananel on o yi, o enɗoto ngel, ngam a nanan oɗo wi'a laaru ɓingel ɗo ngorgi wayne am, oɗo enɗi ha o yi ɓikkoy fu. Amma to o te'ay o marata enɗam timmuɗam. Eno non tegal waɗan jusɓudi, ɓi adama organisan dede yakeji mum. Goɗɗo to o te'i ɗo a tawan saniji maako pat ɗo organisi, o andi yaake hande o dillata o yaha o tefa, o andi yaake o wartata, o andi yaake o ferwata be himɓe maako, o andi yaake o joɗodotto be ɓikkoy maako, o andi yaake yillunde, o andi ko ɗumejum fu oɗo organisi. Debbo bo ɗo hande rabba ɓikkoy, elto laatingo wongo ngo islama, en tammi wolugo ɗum to Allah ceniɗo mumi. Nder nafuji tegal hawran leɗɗi. To a te'ani himɓe ɗo, kamɓe man ɓe giɗete, e nonnon an bo a yiɗanɓe, on bandiri. Baba debbo ma warti ɗum baba ma, dada debbo ma warti ɗum dada ma, an bo baba ma warti baba debbo ma, dada ma warti dada debbo ma. Wato ma'ana ɓe enɗan, ɓe enɗotiran. E nonnon derɗu debbo ma warti ɗum banda, bappaño maako ɗum esa, yapendo maako ɗum esa, goggo maako ɗum esa, warti on pat on garti on leñol. To kadi ɗo nder nafuji tegal, kanjum waɗi en mbino tegal ɗo mari nafuji ha nder ummatore fu. E tegal sembiɗinan yiide hakkunde ɓiɓɓe adama.
ɗum waɗan hande société ji kawra conotira, wato himɓe ɓe bandirayno sam dalila tegal caka maɓɓe warta ɓe bandiri, ɓe enɗotiran, ɓe ballotiran. E ɓe mbaɗi lisafiji ɓe tawi himɓe te'uɓe e rewɓe te'aɓe kamɓe ɓurata juutugo balɗe. ɗum ɗo wato loni waɗino enquête majum iga paɓɓuɗum ha lesdi Misra. ɓe mbaɗi ɗum, ɓe ngurtini ɗum, ɓe cankiti, ɓe kolli himɓe, nda enquête ji maɓɓe kolli himɓe teruɓe ɗon ngura ɓura ɓe te'ai. hitande 1959 on ɓe ngurtini ɗum ha leddi Misra ha nder 6 lewru juin, 6 lewru 6 wari ha nder dedei rapport loni ko wurtini ha nder hitande 1958 ɓe ngurtini ɓe mbi wato maygo ɗo ɗuuɗa ha himɓe laatuɓe ɓe te'ai rewɓe ɓe te'aka, on ɓe tawi mayarle ɓuri ɗuuɗugo nde ɓe mbaɗi lissafiji man. to kadi tegal ɗum hunde laatinde nafde masin. nder nafuji tegal nda ɓi adama humtan haaje mum be laawol bo laatingol teddugol, e nonnon naw'u ɓi adama ɗo bo luttan ha dow lesdi toni tegal ɗo ɗon. e nonno ɓi adama o hirriti to kanko o baaba, o kalifajo. dada bo hirriti to kanko bo o dada, o maran enɗam je enɗago ɓikkoy. e bo tegal waɗan sababu jaynitare banko en bolwino, waɗan ɓi adama organisa saniji mum pat. o hirriti to kanko o responsable, wato o gaynako, o ƴamteteɗo dedei ko o halfi, ko o huwata ɗo. e nonnon ande eltugo ɓikkoy, tegal be tegal ɗo wato ɓi adama halfoto ɓikkoy, o elta koye elto wongo. e nonnon leɗɗi kawtan bandira, mara relation hakkunde mum, e bo ɗum de'itinan nafsu ɓi adama. en mbi goɗɗo to o te'ai ɗo o laatoto oɗo horhorta toni haaje maako mo jima'u ɗo humtaka, ha ɗum yaha ɗum nyawnamo, bal ha ɗum wonna hakkilo fu yaake feere. e to lattake yiide ɗon caka man yahan warta yiide ɗo mbaran fu. to kadi debbo en mbi kañum woni nawatu, en ɗo lorto ha man ha nde en bolwi fu, ngam debbo ɗo to o woodi a tawan ummatore pat wooɗan. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi debbo ɗo te'e ngam kuje 4. debbo te'ete ngam jawdi mum, debbo te'ete ngam daraja mum, lenyol mum, debbo te'ete ngam mboɗirka mum, e bo debbo te'ete ngam diina mum, amma tinora be jawmu diina. kanju en mbino ko ɓuri ko ɓi adama hokkete almar'atu saliha, debbo laatiɗo salihijo, kanju ɓuri ha nder ko weltinorte ha duniyaru ndu fu. ɓaawo ɓi adama mari diina mum, heɓgo debbo salihijo. to kanju waɗi en ɗo ewno ɓiɓɓe adama hokkaɓe ɓiɓɓe rewɓe ɓe rabba ɓe tarbiya islama laatiɗo boɗɗo, ɓe janginaɓe ɓe anda diina maɓɓe e duya maɓɓe fu, ngam ɓe keɓa ɓe lattoyo kamɓe ngoni rewɓe salihi en ha worɓe te'oɓe ɓe. to kadi derɗiraɓe wakkati men waɗi, se en kaɗa ha ɗo ha sirya men ko larani rewɓe e ɓikkoy, annisa wal atfal. to kadi ɗum mahmoud goni on keɗiti ha sirya man. allah cenɗo fondu en famnu en. wallahu a'lam. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.